jom jamanu tawtere ton to wadi bulu pudiru mede bandiraɓe o waɗata ko yewtere wiyetede ko kewi nde ton to nder internet woni laylay rendo mo ganduɗa ñande kala e Allah eɗen jii ko hisɗi ko hawni ko humpini ton to nder wiyete ko internet bandiraɓe nde yewtere ko mande ɓennata ko jeudi samedi à partir de 22h30 bandiraɓe kettude Dijjee Jallo so oɗon jiiɗi hebde humpita lamgo ceer tawi ko ton to internet e nokkuji kala to mbawɗon wonde so tawi musidɓe tedduɓe jam hiire mon en gartino gowɗen wadde tawi kadi ko alkamisa kala e aset so tawi waktuji no gas e ɗiɗi e feccere yoni Dijjee Jallo natano on e nder e ko kewi e nder internet o hande noon mbiyen ko no gas e joyi lewru février 2021 no hannirte ni eɗen gandi ko kewi e nder internet ko ma en ndendi ɗum mbawen tigui hokkude ɗum tawi kadi ko hettiyankoɓe men no hannirte ni hande noon mbiyen wonen ene kaɓirɗe mbiyen ko Abou gorko mo Seyni Busoɓe en mbayri nandemo eɗen gandi wona ɗo wonno o arti e nder no Wadibou Danema yo radiah ko noon machallah kono kadi eɗen gandi eɗen ñaago bandiraɓe en mbaɗat abonné weltare TV no hannirta ni kono kadi eɗen gandi Fawru Vision 3 ɗum noɗo jejjite e kala saaha wadde abonné no hannirta ni en beltanima bandiraɓe men tawi kadi ko hettiyankoɓe men no hannirta ni e nder leydi Mauritanie ha tengti e leydi Sénégal ha tengti toon to leydi Gambie leydi Mali leydi Guinée Conakry ko noon leydi Congo toon to France toon to dowlaji dettuɗe Amérique toon to Espagne no hannirta ni en ñaguima yaafo e mbawa limtude kono eɗen gandi ene waɗi goɗɗum e goɗɗum ɗum noon en mbiyatɓe tan yoɓe jokku e kala saaha ko wiyete ko duwaw no hannirta ni saabu ko mbatten ɗo ko eɗen gandi ko hunde nde gandanɗa hoorema musde no fewi ko duwaw tan woni ko gonga o no hannirta ni ɗum noon en berti juuɗe men en ñaguima duwaw ala déjà duwaw ɗum noon régie oɗon gandi won gonɗo e ɓoggol ngol woni e ɓoggol ngol oɗon gandi ko toon to feerela ko kewi toon o saaha joni ko mbiɗa sikki oɗon gandi ɗum woni ɓoggol ngol mbiyen ko Doro Gueye tawi kadi ko jaydiyanke ganaɗo e nder leydi Mauritanie ko kanko tigui woni e ɓoggol ngol ma on keɗo toon to feerela o saaha joni ko woni toon kono kadi ma en garra jehen e nder leydi Mauritanie Covid 19 o e o saaha joni guura ɗo e leydi Mauritanie ma en gon e nder leydi Mauritanie jalten noon jehen ƴeewen Sonko e Adji Sarr no hannirta ni o saaha joni jaɓɓeɗe toon koko fuɗɗi wulde e Covid 19 o saaha joni ɓe ñakkade toon ɓe pop so Allah jaaɓi ma en jañño hen no hannirta ni ɗum noon régie rokkitam mi arta joni jamanu tawtere toon to wadi bulu pudiru meɗen bandiraɓe o waɗata ko yewtere wiyetede ko kewi nde toon to nder internet woni laylay rendo mo ganduɗa ñande kala e Allah jarama on jarama régie ɗum noon dokke en Doro Gueye nanay ɓoggol ngol tawi kadi ko toon to feerala eɗen gandi tawi kadi ko caɗele leydi woni toon o saaha joni noon feerella foof nana dari eko takki feerella mbiyen ha e Mbañ ha e Dabbe en mbiyen o saaha joni kamɓeɓe kala eɓena dari eɓe kaaɓo o saaha joni tawi kadi ko dadiɓe ɓe ganduɗa tawi kadi koɓe hinde police ene mbaɗa dolago e ɓiɓɓe leydi en Mauritanie Doro Gueye jam hiri be fegu yimɓe kewgu sembe ndenti nder kolongal koylal wuuro feerel département Mbagne diwan Brakna altinire nogas e 2 février ɓennude ɗo nde wonno hakkude waktu 10 e 14 ngon jamanu ko gummuri ngu ko ɓuri tentude e gure yirlaɓe hebbiyaɓe arɓe wiide hay loppet min jaɓata leyɗe amen ina ɓirɗitire hono ni e juuɗe amen tawa min tinani min matani min kaldaka kaɗo haala duɗɗiɗi koye bindi leppi min jaɓani hay loppet tottite jomen leyɗele jeymumen hoto toñe ko joom leydi haaldete e ko nandi hen ko wona ɗum leppi ɗi kolliti iwde arɓe tawterede ɓe beele famnude kamɓe kala ɓe gummodaki ɗo gotel kono ko kamɓe ndendi sohla ka leydi ko leydi mabɓe dadiɓe laamu nokku o jaɓɓutiriɓe ko guijadeɓe riwdeɓe sakde he mabɓe pettoje lacrymogène nangude won he mabɓe kamɓe e jandiyankoɓe arnoɓe hurde golle ɗe hayso ɓawa ɗum goppitama hanki noon fewde ɗo kaldeten ɗo alkamisare hande 25 février won kadi e hohoɓe dilloɓe nokkuɓe noddano to gendarmerie he batte mum hande ɗo kaldeten ɗo ko sati feeralla e feeralla bi ko feere ala so wona leydi
laamu nana jattini ene waɗi koye jatti mum kala ko woodi he wertago gendi ndi holito wetete. A jarama Doro Gueye on kettimomo toon to feerella eɗen gandi o saha joni mbiyen wayno ko dille mawɗe woni toon kono kadi jagganoɓe tawi kadi mbiyen o saha joni ɓe goppitama won hen mabɓe mbiyen goppitama ɗum nede ñaagui kala saaha Cheikhul Kaswani tawi ko kanko woni tigui lamɗo leydi Mauritanie wawa tigui yeccitade o anda tigui rigui feere lajjiya koye Mauritanie kadi hande doolago hande foti ko gasde hande nder leydi Mauritanie o hannirta ni eɗen gandi ko hunde de ganduɗa o saaha joni ko musde no fewi ha tengti o saaha joni tawi kadi ko dadiɓe ɓe gandanɗa warema tawateɓe leydi Mauritanie kamɓe ko doolago tan ɓe mbaɗat no hannirta ni ɗum ɗo yonti hankadi ɗum gasa ha laaɓa ceer e nder leydi Mauritanie ha joni en keddoto e leydi Mauritanie tawi kadi ko waɗannoɓe doolago nane toon to Nouakchott ko ɓoyani ko mbiyen ene wayno tawi ko seppannoɓe tawi kadi ɓe ceppanno kamɓe koye mabɓe mbiyen ene wayno ko eɗen gandi ɗo e nder leydi Mauritanie guura ɗo hebde ɗum ɗo wona hunde wemne no hannirta ni prix ji ɗi foof ko ɗi ɓeydiɗe ɗo hannirta ni eɗen gandi ministre tawi kadi ko kalfinaɗo to banggue guura ɗo e nder leydi Mauritanie holliri mbiyen wayno ko ussi kono dal sa naati bitikaji ɗi no hannirta ni sa renaki tan ma wi ko gadduɗa ko est ce que ala to heddi e lawol taw harmiji jeeɗiɗi mbiyen wayno ko prix ji ɗi pop ɓeydi o saaha joni e nder leydi Mauritanie wona maaro wona nebam wona suppome wona lijim pop koko ɓeydi tabarakallah machallah te eɗen gandi faya koye korka ɗum noon Cheikhul Kaswani ma e gouvernement ma tinno waɗa feere jecciɗɗa no hannirta ni ɓiɓɓe leydi Mauritanie no hannirta ni saabu eɗen gandi o saaha joni faya koye korka te hunde nde ne muusi no fewi e nder leydi Mauritanie nden ƴeewa en goɗɗum ko ɓuuri ɗum ɗon hayso tawi musani ko Covid 19 e nder leydi Mauritanie ñalawma hande o leydi Mauritanie dañi tawi ko wonduɓe Covid 19 ko nogas e goho neɗɗo hande leydi Mauritanie dañi tawi ko wonduɓe Covid 19 hande noon mbiyen ko yimɓe nogas en jeeɗiɗo hande tawi ko ɓen gonnuno e coronavirus kooti e galleji men ketto Dijjee Jallo ko waɗata ko joldole internet hande noon hay goto yaltani aduna e leydi Mauritanie tawi koto banggue Covid 19 hande noon ko heddi e nder hôpital tawi ene wondi e Covid 19 e nder leydi Mauritanie ko 216 wadden paami o saha joni coronavirus ene yatiri caggal no hannirta ni e ganda noon tawi kadi ko ngel futkoyngel pettetegel ɗo e nder leydi Mauritanie saabi Covid 19 o telli less en ganda so tawi gasi ma leydi Mauritanie montin Covid 19 o ko wawi wonde foof jokke heɗade Dijjee Jallo e joljole internet en jahat ƴeewoyen Sonko e Adji Sarr no hannirta ni Adji Sarr noon nane mbiyen ene wayno ari o notitade namde ɗe o namda mbaɗen ma en garto hen aset ɓuuren tigui rigui yaññade hen no hannirta ni saabu eɗen gandi o wi ko kanko tigui Ousmane Sonko waɗimo violé Ousmane Sonko laalnama laaluma en tout cas ɗum ɗo foof dal jayne nde arti hen no hannirta ni ɓe kolliri Ousmane Sonko dal Macky Sall daf koye defal ay pexe mana pour libde Ousmane Sonko saabu waɗi Khalifa Sall waɗi noon oɗo no wiyata ni jayne nde to woni Karim Wade waɗi noon woɗɓe kanko Ousmane Sonko foti ko salade ɗum kono ko ɓoyani ko Ousmane Sonko waɗi mbiyen conférence de presse kañum hollirde janggo aljuma nutoyta kono hannirta ni wadden paami janggo aljuma mbiyen toon to Sénégal il foti wulde jeew saabu hakkude daddiɓe ɓe e yimɓe Ousmane Sonko laalna haale bi laaluko te Ousmane Sonko eɗen gandi sa maire goto noon wi kam nit munul lekka ceeb te so gemmin bañen ni mana wawa ñamde maaro taw hunuko ma ñiinani tabarakal Ousmane Sonko haale bi nene yowla dal nan noon tan en tout cas dal ɓe gatti hen no hannirta ni yañnama hen ko waɗa ɗum ko toon to leydi Sénégal ñakku en jinani mais Macky Sall no hannirta ni kanko hoore makko o ñakkima no hannirta ni o wi kadi omo noddi ɓiɓɓe leydi Sénégal pop yo gar tigui rigui ñakkade no hannirta ni kono kadi eɗen gandi Macky Sall tawi kadi ko télévision mo France invité ninomo ha namdademo haala Sonko o wi hay hunde ala ko tini hen ɗum ko heccanki ɗum wonno no hannirta ni mbaɗen ma en gartoy e élément ji ɗi gandanɗa hoore maɗe jogui ɗen tawi kadi eɗen gandi o saaha joni hakkude Ousmane Sonko e daddiɓe ɓe o saaha joni mbimi ene wayno so tawi ɓe ndenaki tan wulat diaw Covid 19 o mbiyen ene wayno jokki toon to leydi Sénégal no hannirta ni ko wona ɗum ko won biɗo tan ko alay saago tan dal woda ko tindanmi ɗum ɗo ha jala min dal vraiment compo kewe internet ko il faut ndindi ɗum noon wadde dokke kam générique o après mi arta wona ko jiɗɗi en pullo jontare jom jamanu tawtere toon to nuwadi bulu puɗiru meɗe bandiraɓe o waɗata ko yewtere wiyetede ko kewi nde toon to nder internet on jarama jaggani en ɗon so tawi en gayni ko mbatten ko tan en guddat ko kewi e nder internet o ko caparo goto e halpular ko kamɓe koɓe remoɓe ɓe ɓooyi noon e ndema mbiyen ɓe ɓooyi hen ɓoygol ngol ganduɗa hay goto wawa haalandema no foti
e nder ɓoygol maɓɓe ngol kanko cabaro e haalpulaar ɓe cooɗi machine mana kala ko ɓe ndemi taw ko machine o tigri soñantaɓe ɗum joni noon haalpulaar o wi haade enen wonto tolniɗen yo goto men yo rambus goɗɗo nawa machine o cabaro noon wi machine mawo machine inte mana machine o haalpulaar o jeeya ɗum mi ala nanude kalis mum haalpulaar o wi ala an ko min nanni kalisam feccere galɗa feccere joni kay rambusat haala mabɓe dal wuli dal ɓe jeehi police nde ɓe jeehi police ɓe nawa tribunal kamɓe ɗiɗi ɓe pop eyyi ɓe namdi haalpulaar holgonno seede mum o wi seede makko ko Allah haalpulaar o wi seede mum ko Allah cabaro noon yalti woodi mo hawri tan cabaro bandum tan wi on namdi mo wimo yankam holko poti probléme o wi min de wonmo garmi ɗo henne machine eyyi joni min jinmi ko gara tan gona témoin mbiya machine o ko min jeeyi ko kaalisam on wi wallahi wahidmsi wallahi o wiyomi garmi jah ɓe jetti tan wajo wi an hol gonɗa e oɗo mo gadduɗomo ɗo machine o hol jeyɗo ɗo o wi oɗo machine oɗo darra meeɗi sekade mana wutta meeɗi sekade ko machine o tigui rigui ñotira eyyi o wimo ha waɗa machine ñoto wiya ko machine demowo ton to nder wiyete ngo internet bandiraɓe nde yewtere ko mande ɓennata ko jeudi samedi à partir de 22h30 bandiraɓe kettude Dijjee Jallo so oɗon jiiɗi hebde humpita lamgo ceerno tawi ko toon to internet e nokkuji kala